jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare hande ko ñalawma alhamis hawri ko nogas joyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi garti habruji mon e ɗemgal pulaar titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis ɗum noon ko politique guila kanko président Joe Biden hakkude makko e yimɓe liggotoɓe otoji ɗum noon ko syndicat men ha e kadi kanko Donald Trump caɗele ɗe jogui toon to tribunal uji toon to New York amen kal seeɗa kadi ko fati poɗidal gouvernement fédéral e gouvernement mo état Texas ko fati frontiére uji to hakkude États-Unis e Mexico habaruji men international ma en puɗɗoɗo toon to cour international de la justice en wani ko janggoɓe poti e yandinde ñawore mabɓe pour wi ñaagade walla yamirde hono haare wonde toon to Palestine yo darto ko yaaci sibabude génocide portaɗo plainte taw ko Afrique Sud waɗi ɗum habaruji men international ma nawen toon to Mauritanie ɗum noon nawen to police mo Tafraxen e kadi ma en jaa toon to assemblée nationale mo Mauritanie caggal num ma en jaa toon to Burkina Faso e cakkitorɗen habaruji men ko fate coftal balɗe holto coupe d'Afrique des nations yaratoɗo Sadio ɗum woni titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma gaare dasuji muɗum joni joni ma gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare toon to New York hannde hono kanko ex président Donald Trump o ari toon kadi do tribunal ɗum noon ko settade e ñawore taw ko debbo goto biyeteɗo G. Carl ko journaliste wonno wi wonde ko memi ɗum noon ko guila nde wonani président e kanko noon Donald Trump ɗaminno ko haalde ko yiɗi fof kono wonde ko juge o haaɗimo haalde nde wari nde o wi wonde ko addimo ɗo henna ko défendude haqqe galle makko haqqe famille mabɓe e haqqe kadi dandude laamu États-Unis kono e woni juge o ha dartini haala makko wi wonde ko seede ko o namdete ko question ngaji so namdama o wi eyyi walla ala ɗum woni kanko Donald Trump finalement ummi jonde nde ɗon e tugnade kadi e seedeji tawnoɗe nde yalta nde mbi wonde ko nde yaltata nde ummoto jonde nde ɗon ɓiñi juge o ɓiñi ñawore nde o yalta caggal muɗum o wi wonde ko ɗum ɗo wona Amérique siftindon tan ko kanko Donald Trump oɗo debbo takkimo wonde ko memi ɗum noon ko haade makko wonde président ande mumi ɗum nde kadi no wayno ko caggal muɗum kanko Donald Trump o ari kadi o bonni inde muɗum ɗum woni ko mbiyata déformation o haali mum haaluji bonɗi non seulement haaluji ɗi bonnini ɗum mbawa dañde jaam ɗo wawi yade fof ko haaluji ɗi kadi gona gonga donc siftinta toon kanko Donald Trump ene wayno oɗo debbo biyeteɗo Jean Carroll taw ko kañum jaarowo hande duuɓi capanɗe jeetati kanko Donald Trump mo yara hande duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ene wayno oɗon wi wonde koye hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom ene wayno o ƴewri ɗum ko bandiyagal caggal nde juge o ene heeɗimo kanko Jean Carroll par ce que ngol ɗo woni lawol gadnol kanko yimɓe wonɓe toon jury ɓe ne keɗo haala makko nana tan koko Donald Trump haalata makko o bonnata inde makko kono noon o ari o haali kadi kewɗo wi wonde koɓe potti ko nden taw kanko mo liggotono e journal goto wiye Elle e kadi Donald Trump kañum hoore moɗon saya ko affaire télévision ngaji ko fate en surtout en galleji e kadi donc wayonde fof ene wayno ko caggal nde juge biyeteɗo Kaplan heeɗi wonde ceedegol kanko Donald Trump wonno ɗum ko ceeɗu ɓennungu e ceeɗu ɓennungu kadi mo wi wonde ko mais o anda ɗon debbo meeɗani yiide ɗum meeɗa foti ɗum kadi ko on debbo taggimo ko wona gonga kono noon ko wawno wonde fof ceeɗu ngu oɗon jury kadi no wayno ɗo Jean Carroll gonga wi wonde Donald Trump no foti yobde million ngaji 5 ɗum waɗi noon juge o hande wi wonde ko kanko Donald Trump mo foti kadi arde hande e nde ɗo ñawore pour o hetto en so tawi wawi salade ko fawa ko walla ko caggal nde kanko Donald Trump nde fuɗɗi haalde wonde ko addimo ɗo hannde ko défendude hoore makko défendude famille makko e défendude kadi wonde président juge o nde haaɗimo haalde wimo wonde ko ñawore wonde déjà guila e ceeɗu ɗum ɗo wona kene watte ɗo en ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko ñawore wonde wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe mbiyata fadde déformation kanko Donald Trump caggal nde oɗo takkimo o haali mum haaluji bonɗi o wi wonde ko mo sellani haqqille o wi kadi so yimɓe ƴeewi oɗon debbo ƴeewimo kanko wara men gandi ɓe gona catégorie ko wawi wonde fof ene wayno ko hande woni ɓe gasnata kanko Donald Trump kanko wonno seeɗa cakkitto ndeɗo ñawore hande politique siftindon tan ko hono kamɓe républicain ji hande ko ɓuuri hewde mabɓe nena poɗɗane wonde ñagade hono Nikki Haley kañum hoore mum yo nattu wonde kaɓade campagne kono Nikki Haley e wona ko joni ɓe yiiɗi hebde doole ni surtout o dañi kadi yimɓe hewɓe surtout henna ko wayno rewɓe sifirtude wonde haare nde woni e dow muɗum nde surtout kadi ko ndi yiya ɗeɗo balɗe kadi hono kanko Donald Trump omo huccita e Nikki Haley kadi ƴettoje ganduɗa omo sifo no ɓornoto comcino
ɓanndu mum woyi e geɗe mbaɗ noon ɗum ɗo fof kadi ko geɗe ɗe ngannduɗaa en kanko Donald Trump omo heewi wadde ɗum rew ko jiida e ɗum ɗon honno kanko président Joe Biden wayno ko hanki o yillinoma boto ɗum ngannduɗaa ɓeeɗo wiyeteɓe syndicat liggotooɓe autoji mbanno ɗum toon koto Washington DC e ɗum noon nde wiyete toon nde ne wayno ko o dañi haaldude maɓɓe sibabun ɓeeɗon kañumen koyemen kollimo ene supportimo e ɗaɓɓude mo kadi addetade leydi ndi caggal muɗum kadi ne nanama gulali kewɗe yimɓe ne won hen no gulla d' abord no gulla ne mbiya wonde ko kala ko woni haare wonde toon de Israël nde ko kanko waɗi sabu muɗum ɗum noon yo dartin haare nde ko yaaci wonen kadi no gulla wonde ko il faut ko arta kadi waɗna manda makko ɗiɗaɓ ko wawi wonde fof ko fate yimɓe wulloɓe ko mbiyata cessez-le feu toon to Gaza kanko waɗa makko caggal mo wawi no joddade ɓeɗon wawi kadi haldude mumen siftinɗon tan ko oɗo saha joni hono ɗum ɗo kadi ne jeeya e caɗele ɗe jogui ko fate en campagne makko fate ɗaɓɓude kadi artitade leydi ndi ɗum noon sibabude ko oɗo saha hande yimɓe surtout sukaɓe ko wiyete progressive en puɗɗima yaltude makko sibabude haade wonde toon to Palestine hakkude Israël Palestine walla Israël Hamas no ɓe mbiyata ko wawi wonde fof ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde nde kamɓe Maison Blanche ɓe kalannomo gilla o arani wiyama wonde so ari toon to batu conférence kamɓe oɗo syndicat o hawnaki maɓe potti toon e yimɓe seppoɓe ko fate en cessez-le feu gonɗo toon to Gaza kono noon ɓe mbino wonde ko hono kanko président Joe Biden o fewniti so tawi kadi o fotte ɓeɗon mo haalde mumen hande ko fati politique en wayno ko toon to frontiére uji hakkude États-Unis e Mexico en ko wattama hankadi probléme politique ɗum noon kadi koye ko ɓuuri teskirede tan ko ɗeɗo balɗe hono cour suprême o États-Unis kañum hoori mo waɗino yamirore wonde yimɓe wonɓe toon Texas garde national wonɓe toon yo goppu wonde liggotoɓe immigration taw ko gouvernement fédéral kañumen koyemen mbawa yillade mbawa wadde ligguey men toon to frontiére uji to siftinoon tan ko Texas ƴeftino garde muɗum national e frontiére surtout en to wuuro wiyeten ko Eagle Pass ɓe mbaɗin toon surtout barbaluji ɓe mbaɗi toon kadi gueɗe ɗe ganduɗa ne haaɗa yimɓe surtout ummotoɓe toon to Mexico arde ɗum ɗon kadi waɗino ha sababu muɗum walla no ɓe mbiri ha yimɓe tato maayi hen ɗum noon ko debbo ne wonde sukaɓe mum ɗiɗo ɗum noon woni caggal muɗum hono gouvernement président Joe Biden waɗi ɓoyitinoma wullitnoma wonde ko kamɓe garde national taw toon to Texas eɓe kaɗa yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral liggotoɓe frontiére yettade nokkuji ɗiɗon pour wallude yimɓe taccoɓe walla hadde ɗumen walla ƴewde kayitaji men ɗum noon woni ko Texas kañum wi ko kañum waɗata gueɗe muɗum surtout frontiére uji muɗum tawde gouvernement fédéral waɗani ko wawi wonde fof ene wayno ko ñande talata nde hono cour suprême o États-Unis yamiri no wi wonde ko garde national wonɓe toon to Texas barbaluji mbaɗi toon ɗi hono kamɓe yimɓe liggotoɓe frontiére uji yooɓe gar ɓe guitta ɗum ha laaɓa kanko sénateur jeyaɗo toon de Missouri biyeteɗo Josh Hawley kanko waɗama ko yanti e haaluji ɗi toon hande to Washington e ɗum noon kadi ko républicain kewɗi nana caggal makko surtout yenno walloɓe oɗo saha joni hono kanko ancien président Donald Trump wattude oɗo probléme immigration probléme politique ene wayno kanko Josh Hawley wi wonde ko kamɓe toon to congrès ɓe poti wadde peeje beele ɓe guitta kala ko wiyete no doole ɗe ganduɗa ene kanko président Joe Biden jogui lawol ko rokkimo ko fate frontiére uji ittuɗum e juuɗe makko wattuɗum e juuɗe ɗiɗo état ji ɗi ganduɗa wonɓe frontiére uji ɗum noon kadi ne wayno wi kono gonɗini hono ko Texas ene foti rokkede droit ji muɗum rende frontiére uji muɗum kanko Josh Hawley noon o haali ɗum ko caggal nde o joddi toon to Fox News e taw ko animte ɗum biyete ko Fox News e nder konngudi o haali o wi wonde eɓe jiiɗi e nder Sénat o gueɗe ko wiyete en peeje jawɗe peeje kadi gongira gonga so tawiyama peeje gongira e gonga on firti wonde ko peeje taw ko hono frontiére uji ne ndenira o wi ɗum noon kadi ko wiide wonde rokkude état ji gonɗe frontiére uji fof rokkude ɗumen doole o wino Texas wiri ni Texas ne yiiɗi wadde rende frontiére muɗum état ji goɗɗi ne jiiɗi rende frontiére uji muɗum président Joe Biden woni mo kañum mo yiiɗa rende frontiére uji o wi ɗum noon ƴeewen ko ɓuuri webde ko ittude doole ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden jogui ko lawol rokkimo koko fate lawol fédéral ittude ɗum e juuɗe makko rokkude ɗum ɗiɗo état ji jiɗɗi rende frontiére uji mumen donc hande ko fate frontiére o hono kamɓe toppitiɓe ko fate homeland sécurité ɓe bindi lettre ɗum noon fatude e kanko biyeteɗo Paxson noon kanko woni procureur mo leydi Texas lettre noon koɓe kalino ɓe mbi wonde ko tumnade kadi eko no cour suprême ko yamiri heccangue ɓe bindi lettre o donc ɓe bindi lettre o fayi ɓe paari ɗum ko procureur général mo Texas biyeteɗo Ken Paxton lettre o ɓe mbi wonde ko eɓe jiiɗi ko kala yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral surtout yen gardoɓe frontiére e liggotoɓe hen surtout liggotoɓe ko fati immigration ɗum noon yo kala ko jiiɗi aɗo jiiɗi yettade toon e parc biyeteɗo Shelby Park
jamir ɗum noon kadi tungnade kadi e kono cour suprême yamiri ko wawi wonde fof ene wayno ko tungnade kadi e konngol gummingol toon to Texas surtout de gouverneur Greg Abbott e nder haalluji ɗi haali wi wonde ko Texas en jogui droit mum constitutionnel pour dandude hoore mum rende frontiére mum e dandude hoore muɗum ɗum noon kadi ene wayno ko hande o wi wonde ko président Joe Biden kañum hoore mum salima gonɗinde ɗaɓɓade nde ɓe mbaɗe muɗum pour ko fate hen yo wat kañum hoore mum liggey muɗum kanko ɗum no fof ko kanko Abbott haali ɗum président o wi président Joe Biden kañum hoore mum ene wayno violi kala ko wonno wi wonne ko so tawi woni président ma wadde liggey muɗum surtout parɗe ko fate hen rende luwaji immigration taw ko luwaji ɗi ganduɗa congrès en yamiri o joni o wi oy donc au lieu de wadde sogde ɓeɗo en walla ñawde ɓeɗo en immigrant ji naatoɓe leydi ndi o wi donc au lieu de kanko président Joe Biden ñawde ɓeɗo immigré ji naatoɓe leydi ndi taw natata ɗum koko violta crime fédéral ene wayno président Joe Biden ine di ko avocat ji muɗum jeehi toon to tribunal uji pour beele ene porte plainte Texas pour Texas caggal nde Texas waɗi golle pour rende frontiére uji muɗum ɗon toon ko tribunal walla cour suprême mo États-Unis e surtout en yimɓe joyo mbawino wiide wonde ko kamɓe garde national wonɓe toon to Texas barboleji ɗi mbaɗi toon ɗi hono kamɓe yimɓe liggotoɓe e immigration taw ko bureau fédéral yoɓe garɓe taƴi ɗum donc yamirore mabɓe kamɓe cour suprême mo États-Unis ene wayno ko John Roberts gardiɗo cour suprême o kanko hoore makko yaadi koye Amy Coney Barrett Ketanji Brown Jackson Elena Kagan Sonia Mayer donc ɓeɗo woni jaɓɓe joyo jaɓi ɗum ɗon donc famnude tan conservateur uji ɗi jante mabɓe kamɓe modéré ji gon toon conservateur uji ko John Roberts e kanko Amy Coney Barrett ɓeɗo ene jamiri wonde ko kamɓe gouvernement fédéral yoɓe taƴi barboleji ɗi juge ji caliɗi noon ene wayno goni banggue men Amin Alito Neil Gorsuch Brett Kavanaugh en kanko Clarence Thomas ko majorité o yimɓe joyoɓe en jamiri barbole yo taƴi ɗum noon ko ñawore walla ko yamirode umminde toon to cour suprême mo États-Unis ene wayno kanko hoore makko o wonno ko toon to assemblée nationale en tant que qualité en tant que député tugui hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ha hitande ujunnaji ene wayno ko kanko kadi o jooɗino toon ene wayno kanko hoore makko jeeyama e jooɗiɓe toon to assemblée national to en taw ko député ɗum noon ko hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati donc ene wayno ko ɗum ɗo ko fof kadi ko tweet aji ɗi ganduɗa kanko Saydou Abdoulaye Ba o neddi ɗum toon to Sénégal on ko wawi wonde fof ene wayno ko AJDMR oɗo saha joni joguima gardiɗo kesso mo jiida Ibrahima Mouhtar Sarr hande cakkitorto en ko toon to assemblée national mabɓe yiyama toon hande ne wayno ko dukoji mawɗi toon to assemblée national ɗum noon ko caggal nde kanko biyeteɗo député biyeteɗo Mariam Minty Cheikh jeeyaɗo e parti SWAP kanko hoore makko nde yeeya wonde omo suspenda sibabu nde won konngudi o haalno ene wayno won konngudi o haalno wi wonde ko laamu Mauritanie e gardugol Mouhamadou Cheikhul Ghazouani ko laamu corrompi e kadi ene wayno wi ko liggotoɓe ɓaleɓe liggotoɓe e laamu Mauritanie ngu ko yimɓe liggotoɓe tan ta ene wayno ko o wi wonde ko ene wayno o hutiri konguɗo wi ko dawaɗi gardoji pour liggi taw ko laamu Mauritanie ligginta ɗumen o en caggal muɗum ene wayno kanko hoore makko nde o haalna ɗiɗo konguɗi moƴƴi andi kanko hoore makko o haali o ari o yafnimo o wi wonde ko yo ɗum ɗo ko hunde nde o ɗumnani eyyi ɗum no ene wayno caggal muɗum ene wawi caggal muɗum kanko hoore makko artino o yafni nde o haali ɗiɗon konngudi ɗum noon ko caggal nde député Birama Daboul Abedi kañum hoore mum de namdimo yo ar o yafno kono ko wawi wonde fof ene wayno ko assemblée national suspendi musibabude ɗiɗo konngudi o haaldi ko ɗum waɗi caggal muɗum hono kamɓe député ji jeeyaɗe Lund kamɓe fof ɓe jalti pour supporter mo ene wayno ɓe jalti assemblée o hankkiri wonno kadi ko dukoji e surtout médias sociaux ji ko fate supporter mo kanko Mariam Cheikh kanko Mariam Minty Cheikh jeeyaɗo parti SWAP donc suspendaɗo hanki
ene wayno ko député ji kewɗi kaali ko fate haal makko ɗum noon ko haalpulareɓe heen soninkeji en safalɓe en kamɓe fof ɓe jalti hanki e moɓɓungal kamɓe fof ɓe jalti hanki e support mawɗo pour wol supportemo kanko mariame mintu cheikh suspendaɗo hanki sibabude konnguɗi ɗi haalde fatude gouvernement fatude kadi yimɓe liggotoɓe gouvernement. a habruji men international hande toon to israel ene wayno ko janngo ɗamina hono toon to cour international de justice gonɗo to lahe ko janngo ɗamina kamɓe ɓeeɗo ñawoɓe ƴeftude décision pour yamirde ko wiyete yamirde ko yaaci hono kamɓe israel haare maɓe wonde toon kamɓe hakkude maɓe hamas yo dartu ɗum noon ko caggal kadi nde kamɓe afrique du sud pourno plante toon to cour international de justice wiide wonde ko israel woni koye génocide ɗum noon ko ɗamina ko janngo kamɓe ƴefti décision ɓe mbawi ƴeftude fof noon e wayno ko haysoɓe jamiri yo har nde dartu kamɓe cour international de la justice hay sinno ɓe goni koye jiima anti nations unis ala doole ɗeɓe jogui pour wawde yimɓe ɗum kono ɗum noon ko doole symbolique ɗum ɗo fof ko noon ɗum ɗo fof noon ari ko ene wayno oɗo saaha hannde hono kanko président Joe Biden laamu makko ɓe continue yiide caɗele mawɗe hakkude surtout hakkude maɓɓe e laamu Benjamin Netanyahu surtout nde Benjamin Netanyahu yiya oɗo saaha joni ene wayno ko kanko kañum hoore mum yiɗa kala ko dartinde haade nde woni hakkude muɗum toon no wirata e Hamas ɗum noon ko wawde wallude ɗum kala ko yiiɗi wadde toon to Gaza ne wawi wadde ɗum e kadi ko yiya wonde ko ɗeɗo balɗe ɓene maha toon koɓe mbiyata keerol ngol noon ene wayno ko ittude won hunde ko ɓuuri hewde e Gaza hettinde maɓɓe taw oɗon nokku ene wayno ko kamɓe tan goni toon taw ko yimɓe wonɓe toon to Gaza mbawa kadi yande toon to Israel e kadi yiyama kanko ko Benjamin Netanyahu kadi konnguɗi ɗo haali o wi wonde ko président Biden ko haalata ko fate solution bawɗe dañude haare toon tan ko état ji ɗiɗi gona toon état Israel taw ko indépendant e état Palestine taw ko indépendant hono kanko Benjamin Netanyahu noon ene wayno o yirani ɗum guise ɗiɗi o wi wonde ko état Israel no état Palestine wawa wonde sara mabɓe taw ko état indépendant par ce que sowona ɗum nen kamɓe ɓe dajata ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa lurodiral mawgal gongal hakkude mabɓe kanko gouvernement président Joe Biden e kamɓe kadi gouvernement mo ardi ɗum Benjamin Netanyahu ko ɗum waɗi ene faama oɗo saaha joni hono kanko président Joe Biden sibabude kadi campagne politique gonaɗo toon to États-Unis o guri koye ƴewde peeje fof beele hono kamɓe Israel naɓe ni eɓe continue kadi pression e kanko Benjamin Netanyahu beele wotiji en ɓam ƴefte ko yaaci beele ummo e laamu kono wawi wonde hay so ummima e laamu ko ɓuuri hewde oɗo saaha joni yimɓe wonɓe toon e gouvernement ko yimɓe jeeyaɓe ko mbiyata ɗum ɗo yimɓe lundiɓe no fewi kadi ko yimɓe lundiɓe ni kala ko wiyete jaam hakkude mumen e Palestinaɓe donc ɗum ɗo ko caɗele mawɗe wonandema kanko président Joe Biden par ce que hawnaki so tawi o gagnaki woteji garoji pour artitade leydi États-Unis affaire Israel ne jeeya hen et surtout pression to wawi yaade fof joni ko gulali yimɓe seppoɓe pour yo kanko hoore makko yo dartin haade wonde toon to hakkude Israel e Palestine ko wawi wonde fof ne wayno ko oɗo saaha joni ene ko hiisa tan mayɓe taw ko Palestine naɓe ittima ɓuuri ujunnaji 25 e neɗɗo taw ko mayɗo e ɓeɗo ujunnaji 25 mayɓe ɓeɗo ujunnaji 25 ɓeɗo ujunnaji 25 neɗɗo mayɗo hakko ɓuuri hen hewde han wiya ko rewɓe sukaɓe ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko kan e ɓeɗon ujunnaji 25 mayɓe wiya hen moins ken wawi wonde hen ene wayno pratiquement ɓuuri kone wiye feccere civil en ko jeynon fof boni ɗum noon ko kuuɓeji koɗɗinoɗe ha e bitikaji ha e business aji ɓeɗe continue ɓe moñña ko ɗum waɗi donc tumnade kadi habaruji jaydiyankoɓe surtout jeeyaɓe Al Jazeera hono kamɓe Israel ɓe jiiɗa kala ko wiyete hen haara nde yo dartu par ce que oɗo saaha joni eɓe jogui no fewi liberté wadde kon beela har nde noon ene wayno nene ɓeydo yaaji ɗum noon ko faama ɗeɗo balɗe gonaɗe hono kamɓe Iran ene wayno hay sinno ɓe directement ɓe bombodirta walla ɓe neldata kaɓirɗe walla ɓe neldata bomboji toon to Israel ene wayno ko yimɓe ɓe supporti wonɓe toon to
Gaza taw ko yimɓe Hamas walla wonɓe toon to Liban taw ko yimɓe wiyeteɓe Hezbollah enen continue ene kaɓa Israel. Hezbollah hay so haɓani Israel directement ene wayno ko au moins sa fof ene waɗa pellodiral woni ɗum ko huula tan noon ko Hezbollah hawru hañum hoore mum hoto haare wonde directement hakkude mum e Israel. Nder ɗon haare noon mo ƴeeni non seulement Iran par ce que Iran kañum hoore mum kono ɓe mbiɗa ni Hezbollah woodde ɗum ɗon par ce que ne jogii kaɓirɗe ha heewi ne jogii kadi yimɓe ha heewi ɗum ɗon ko wonande ko menace wonande Israel e kadi ɗum waɗi donc Iran wawata yiide haare won hakkude Hezbollah e Israel. États-Unis kañum hoore mum yiiɗa kadi nder ɗon haare ko wawi wonde fof ene wayno ko yiyama oɗo saha joni ɗo gonɗen ɗo hono kamɓe Chine e Russie kamɓe koye maɓɓe ɓe ɓadima Iran no fewi surtout kadi défendude ɗum kala ko no kala haalteɗi kala ko ganduɗa mena kala ko ganduɗa États-Unis ene menace ɗum oɗo saha joni sibabunde États-Unis wiidi wonde ko guila hutti en wonɗum toon to Yemen ha e kamɓe Hamas ha e kamɓe Hezbollah ene wayno kaɓirɗe ɓe joguiɗe foof ko Iran rokkataɓe ɗum noon kadi Israel no ɗum noon kadi ene wayno Russie kañum hoore mum wawata wallude États-Unis saabu Iran kañum hoore mum won drone aji ko hutorto toon fof ko fate drone aji ene wayno ko Iran rokki ɗum toon kadi ene wayno ko Chine kañum hoore mum ene wayno oɗo dumon fof woni koye politique wadde kala ko mawninanno walla ko kala ko rokkanno États-Unis doole walla rokkanno ɗum fayida bonno ɗum noon soɓe jii wonde ko Iran ene menacé taw États-Unis menace ɗum alay saago ɓe mbawa yentude hen donc ɗon woni affaire uji international ko fate nde ɗo haray wonde toon to Moyen-Orient nene ɓeydo wonde toon to Burkina Faso yiyama hono kanko président Vladimir Putin ene wayno ko o wawi wadde jokkodiral manggal hakkude mabɓe kadi ɓeydude jokkodiral hakkude mabɓe koye leyɗele tati ko wayno Burkina Faso Mali ene wonde Guinée ɗum noon kadi ene wayno ko yalti ɗeɗo balɗe o taw ummi toon koto Figaro o wiyama wonde ko kamɓe rusinaɓe ɓe neldi toon kadi 100 militaire ɗum noon kadi ko wallude leydi Burkina Faso pour ko fate probléme sécurité ɗe jogui ɗeɗo balɗe siftinton tan hono kamɓe Wagner en ɓe garini toon to Burkina Faso ɗum noon cibabude Wagner en oɗo saha joni hono kamɓe rusinaɓe ene wayno ko laamu mabɓe kañum hoore mum ardi oɗo groupe ene wayno ɓe gaddino toon 100 neɗɗo oɗo saha joni wiyama kadi ɓe ɓeydi 100 neɗɗo ɗum ɗon fof ko wallude Burkina Faso surtout caɗele ɗe woni oɗo saha surtout caɗele ko fate ñande fof kone haala wiya no wonde kudditani ɗeɓe waɗede konko ittude laamu makko kanko capitaine Ibrahima Traoré walla men wardemo e kadi caɗele ɗeɓe jogui hakkude mabɓe surtout ene kamɓe Burkina Faso e yimɓeɓe wadboniyankoɓe ɓe kaɓata to banggueji frontiére uji mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno Russie nene continue nadde toon yimɓe ɗum waɗi oɗo saha joni hono kamɓe kadi États-Unis kanko président kanko ministre mabɓe des affaires étrangères o yilinoma e leyɗele Afrique 4 ɗum ɗo fof ko ƴewde kadi ustude walla kadi faddade doole walla influence mo ganduɗa kamɓe Amérique e Chine ɓe jogui oɗo kamɓe Russie e Chine ɓe jogui oɗo saha joni pour ko fate leyɗel Afrique kanko Blanken e nder haaluji ɗi o haali o wi wonde ko addi ko balle kewɗe e surtout henne ko wawde wallude leyɗel Afrique kewɗe so tawi ɗe goni intéressé ɗum ɗo fof ko wawde yidde barde hono Chine en wonde Russie sababude influence mo jogui oɗo saha joni toon to Afrique. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande kadi en mbawani jokkodirde Tidiane Niang hande oɗon gandi hande oɗo ñalawma hande ko foftere janggo kadi ko foftere wonande coupe d'Afrique des nations joueteɗo toon to Côte d'Ivoire kono ene wayno ñande aset nde ɓe ɓamtata ɗum noon ene wayno ko hawrata aset ko Angola kañum e Namibie kawrata ɗum noon ɓe kawrata ko ñande nogas e jeeɗiɗi mo samedi wonata nogas jeeɗiɗi lewru janvier ɓe kawrata ka midi heure amen local caggal muɗum même jour hon Nigéria kañum hoore mum ma fotte Cameroun ɓe kawrata kadi ko
3h kikiɗe ɗum noon ko ñande nogas jeeɗiɗi nde ñande nogas jeetati noon Guinée équatorial kañum hawrata Guinée kawra kamɓe ko midi e heure amen local Égypte caggal mum ñande kikiɗe nogas jeetati nde 3h hawra kañumne e Congo république démocratique du Congo nogas jeenayyi noon woni ñalawma mo ganduɗa en watta haqqille no fewi saabu gayi mawɗi toon to Mauritanie kañumen kawrata e Cap Vert ɗum noon ɓe kawrata ko midi heure amen caggal muɗum ñande nogas jeenayyi nde kadi kikiɗe no wayno ko Sénégal kañum hoorata Côte d'Ivoire Sénégal Côte d'Ivoire noon ko match battata haqqille no fewi sababude oɗo saha joni kulhuli gonɗi toon hakkude Côte d'Ivoire naaɓe e Afrique e Sénégal naaɓe kadi match Cap Vert Mauritanie kadi ko watta haqqille no fewi si suubu caggal nde Mauritanie continue hande ene fiija walla ne welti e sababude victoire mo mbaɗe Algérie ɗum wonande ɓe mbini ɗum 1-0 ɗum noon en wayno ko ñande nogas jeeɗiɗi fukbol artata kadi ɗum noon ko nogas jeeɗiɗi lewru janvier hawra ko samedi nden ɓe gartata ɓe puɗɗito hawnaki nden kadi ñande oɗo ñalawma ma en mbawa dañde Tijane Niang wawa kadi arde wallude en ɗo henna ko fate en oɗo naki kadi ñande nogas jeeɗiɗi nde ma en dañ hono Tijane Niang kadi wawa artude wallude en ko fate famde ɗiɗon match uji no jarata ɗum noon rendez-vous nogas jeeɗiɗi onon heɗotoɓe min pour ko fate no coftal ɓalli bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗiɗo habaruji min jogon noon hande e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hande ko ñalawma alhamis hawri ko nogas e joyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma en gartu janggo so tawi Allah jaaɓi habaruji moon e ɗemgal Pulaar noon mbalen e jaam ha janggo kadi siftinde Allah jaaɓi on jarama mbalen jaam